Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndele moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañir weltare oɗo subaka altine hande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe min jeccaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna foof mboros holo en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hono subaka fo arde ko ɓuuri tengtude e jaydel ɗi ine jeeya hen konnguɗi maître Moussa Diop suuti fanude tan to banggue min wiide Sénégal ne jogui jama kay tanani waɗe exploité woni indeli o inniti hen ma en gar hen goɗɗum nane jaydeli ɗi woni oɗo mo ganduɗa woni to banggue dawrugol Idrissa Seck wayri yiyede walla tan konnguɗi muɗum wayri nanede holko saabi ɗum ne ma ande joni ha tengte joom bitik mo ganduɗa wondanno koye rewɓe jananɓe ne filma ɗum joni so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditiren jayni guendirel Soleil ɗum ɗon noon gareten koye bandiraɓe meɗen isayankoɓe undi tan aɓe taaƴa lefol ɗum noon dame kese ɗe ganduɗa yete ko dame julɗuɗe mabɓe ɓe mbaɗirta messe ko way noon ɗum ɗon noon ɓe mbaɗi ɗum ɓe mbaɗi noon messe mawɗo messe moɓe mbaɗiri consacré e tan galle julirɗo ɓe udditi tonete to diwan mo Popenguine goɗɗum kay ɓe gaari hen woni hakkude gardiɗo leydi ndi mo ganduɗa yete mo ganduɗa yete ari no moƴƴi to banggue ko wiyete made in Sénégal liggaɗo nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon to diwan mo Dubai o waɗi ɗum ɗon ɓe garti kay Gorgui Sy Dieng mo ganduɗa oɗo saaha holli caggal wona tan NBA kono basket e hoore muɗum garene jande l'observateur noon e oɗo subaka kañum ne ari tan ko wiide Idrissa Seck kay deƴƴugol muɗum holko saabi ɗum saabu guila nden ha joni o nana kay situation gonɗo e Sénégal to banggue politique to banggue société e ko way noon ko kewi ɗo ko kewi kanko kay ɗemgal makko nanaka hen kanko Idrissa Seck beele tan ko ala ko haali walla wonko tagui mo deƴƴude ɗum tigui woni ko ganduɗa ɓe gaari hen woɗɓe ɓe ganduɗa kay gaddi konnguɗi mumen woni to banggue SAES kamɓe noon syndicat ji ɗiɗon ɓe daari ɓe suuti e konnguɗi mabɓe fanude ɗum tan e ko ganduɗa kañum woni ministre Moussa Baldé ɓe mbi tan ko fayi noon e banggue politique no wayi jiiɓorade kay e banggue yete jangde nde walla liggueyo ina hawni seeɗa te ɓe gaari noon to banggue couruji en ligne o wi tan kanko oɗo mo ganduɗa suuti hen konnguɗi makko ne woni David Célestine Faye o suuti hen konnguɗi makko wiide tan kamɓe kay couruji en ligne koko ganduɗa ko danger e élewaji jangguiroɓe ɗum ɓe ha joni tan garen e boutique oɗo mo ganduɗa ko l'observateur haali hen wiyete aba sexuel uji o waɗano manano wondirtuno e debbo kay janano desaɗo noon tigui o filmirtuno ɗum ha ɗum ɗon noon sari e lycée mo ganduɗa yete ko toon woni ɗum ɗon noon ko tan to diwan mo Kasak to Rossa Becco garen ha joni to jayde les échos noon oɗo subakari tan koye konnguɗi DGID kamɓe ɓeɗon noon ɓe mbi tan ko oɗo saaha newde entreprise uji nayyi ganda ko entreprise aji mawɗi ene ndewa noon to banggue fisque ɗum ne tolne milliard uji 5 ɗum noon andini ɗum tan ko oɗo mo ganduɗa kanko woni Moustapha Ba woni ministre joguiɗo banggue budget nder leydi meɗen garen ha joni ko tolne 168 professeur uji ganduɗa darima oɗo saaha wiide kay yo dame toon to université to uddite saabu kay jonde nde juuti saabu guila kelgol ngol waɗa toon to université ha joni won dame ganduɗa koko udda te ɗum noon wona lawol garene jayde las on ji kay moso gardiɗo jagorde ɗe woni Amadou Ba kanko noon toon to diwan mo Paris o waɗi toon mobilisation mawɗo yiyama hen noon darde hewɓe ha tengte waabino Daouda Moussa Dia ene ko way noon kamɓe fof noon darde mabɓe mantidi no hollirama toon to diwan mo France ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko ɓe mbi Benno Bokk Yakar kay ɓe jittodiri koye mabɓe ɗum ko toon to diwan mo France waɗi e mobilisation mawɗo mo ganduɗa ete dañi toon garene jayde Vox Populi noon e oɗo subaka kañum tan ko wiide ari tan ko wiide ko weekend tigui weekend galgal woni weekend foɗodirde koyɗe hakkude tan
Moussa Diop mo ganduɗa ete kañum kay ardinoma ɗo Dakar Dem Dikk kanko noon suuti konngudi tan fanude Aly Ngouille Ndiaye wiide kay ko ganduɗa kañum woni ko fayi e signature contrat ngam tan ƴewde banggue jama to diwan mo Kédougou waɗi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ha oɗon jama ni heeɓi waɗede exploité ɗum woni konngudi makko kanko Moussa Diop noon jopade Aly Ngouille Ndiaye e laamu leydi meɗen ɗum woni konngudi makko e jayde Vox Populi ɓe ganduɗa noon kamɓe goni jayde quotidien le quotidien kamɓe ne koye gon felo ɓe jabbi saabu ɓe mbi tan ko faux jamaji ɗi ganduɗa ete Moussa Diop ne hoyɗa ɗum saabu yiyata kay so wi jama yaltinama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal wona gonga tigui ɗum noon wi noon tan ko Ousmane Cissé mo ganduɗa ko ancien directeur des mines wonno o wi tan ɗiɗo konngudi ko konngudi tan weeyoji e tan e hendu Aly Ngouille Ndiaye noon kañum wi tan ko ha joni ko wayni kay kanko Moussa Diop ko baɗo no jooɗiɗon e hoyɗani kono kay ɗeɗon gueɗe woɗani ɗum woni konngudi kay Aly Ngouille Ndiaye addude ɗum e mo ganduɗa woni no ɗo directeur des mines ɓe gaddi ɗum e ɗeɗon gueɗe jayde tribune no wiyete kay ɗo joni Bougane Gueye Dany boyi wiide jama nane nder leydi meɗen won noon yeddannoɓe ɗum kono noon konngudi maître Moussa Diop noon laɓɓini ɗum saabu tan ko hollide tigui nder leydi meɗen Sénégal ne waɗi jama oɗon jama noon koko tan ganduɗa ina suuɗa walla ne waɗe gueɗe ɗe ganduɗa yimɓe leydi tinata ɗum woɗɓe tinde kay ha ñiŋi woni banggue tan CEDEAO saabu ɓe mbi tan ko décision mo président Macky Sall ƴetti e tan Sénat wona lawol ɗum noon ko faade tan e directeur mo ganduɗa ete waɗama remplacé e yimɓe ɓe ganduɗa cuutama woɗɓe joƴƴina garene jayde besbi le jour noon oɗo subaka wi tan ko maître Moussa Diop addi konngudi ɗi ganduɗa ko konngudi kay kuɓɓoji kanko kay mo candidat présidentiel o jopima feedendu tan Aly Ngouille Ndiaye e tan Mimran ɗum noon ɓe wiyete o yaltini kadi preuve aji makko woni tan document ji ganduɗa o wi so tawi o noddama e lawol mawo yaltin ɗiɗon document ji hollide tigui e ko gonga tigui ko jama ene waɗe tan ne waɗama découvrir e nder leydi meɗen teneni waɗe exploité kanko noon Aly Ngouille Ndiaye ɓe mbi tan foppi ɗiɗon konngudi ha laaɓi saabu wi tan ko lettre aji ganduɗa ala hay lawol gotol te ko baddu ɗum imagine tan e hoore makko omo suuta ɗiɗon konngudi garene jayde yor ari kañum noon ko tan Tarika Ramadan wi tan ne wayini waɗa yette plainte Cheikh Yérim Seck e oɗo mo ganduɗa woni Madiambal Diagne ha fayi e Matar Diop ɗum ɗon noon wiide tan konngudi ɓe cuuti fanude makko wiide amo nanna kalis e nder leydi meɗen gam sodde halifa généraux ji kono kadi ne waɗi ɗum financé baɗo no Ousmane Sonko garene jayde libération noon e oɗo subaka wiide tan koko découverte tigui paɗo e losko baɗaɗo faade toon to ganduɗa woni e CMS crédit mutuel mo Sénégal ɗum ɗon noon ɓe mbi ko naati hen kay woni tan yete banggue buñaari e ko way noon ɗum noon ko tan waɗannoɓe faux contrat ji walla tan waɗannoɓe dossier ji ɗi ganduɗa ndewani e lawol ɗiɗon dossier ji ilimore ne tolni e 110 dossier ji ganduɗa ko dossier ji fictif batteɗi wiye ko kaarine ñamlo walla kaarine ñamlo ɗeɗon koppareje ɓe nattina ɗum e nder mobɓe ɗum noon ɓe mbi oɗo Astou Kounta kanko noon ɓe mbi tan o ƴettanno ko prête-nomuji walla tan dossier ji janani o nanna ɗum gam tan wawde hebde ɗeɗon koppareje ɗum noon woni ko ganduɗa ete ɓe jaltini ɗum e banggue enquête moɓe mbaɗi fanude gueɗe ɗeɗon ha joni tan ɓe garen e jayde stade coftal ɓalli ɗum ɗon noon ɓe mbi Lamine Camara e Amara Diouf kamɓe ɓeɗo ɗiɗo noon ɓe mbi kay aɓene koyɗe Pape Matar Sarr ɗum noon woni ko ɓe dawri hande oɗo subaka ɓe gari kay ha joni e Cameroun Sénégal ɓe mbi ko duel mo ganduɗa ko duel de Lyon pour l'honneur ɗum noon ɓe mbi tan ko duel tigui mo ganduɗa yete kamɓe barode ɗe aɓe poti ɗum wadde gam tan wawde ɓurde suutude koye mabɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garene jayde suñu lambe uddata damal e oɗo subaka ɓe mbi Baye Ndiaye kay waɗi rejeté 150 millions mo site wino walla tan wino ne heeɓa ɗum ɗon noon hakkude ɗum ko hakkude makko e Balla Gaye 2 ɓe mbi noon o waɗi rejeté kay namdal ngal site namdino wiide 150 millions yiɗi hakkude makko e Balla Gaye 2 hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni udditen hello on ko
non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɗum noon Allah jarama on jarama garten noon e hello men ɗiɗo bo ɗum noon gardirtoɗen koye Gorgui Sy Dieng mo ganduɗa ko basketteur international woni tan ɓiɗɗo Sénégal mo ganduɗa keptinaɗo e banggue basket o wi noon o haɓɓiti lefol ngol ɗon kanko noon o wino so waɗi duuɓi sappo o woppat kanko noon oɗo saaha o holli caggal banggue basket oɗon hayso tawni ina wawi tawa heccuɓe mo ne mbawi wonde basket eko way noon kono noon konngol makko tottuno e banggal basket wino so dañi hen duuɓi poɗɗi noon o woppat e ɗum ɗon noon tawɗo dañi ɗum o haɓɓiti lefol banggue basket o wi omo yaaha e banggue goɗɗo ɗum noon woni ko ganduɗa dawrama hande kanko Gorgui Sy Dieng garen ha joni e banggue goɗɗo woni yiyete ko fayi tan e Paris ko wiyete Paris de la mobilisation baɗaɗo réussir Benno Bokk Yakar waɗi ɗum réussir toon to diwan mo Paris ɗum ɗon noon woni mobilisation mawɗo moɓe mbanno toon tawtorago noon kanko gardiɗo jagorde woni tan candidat mo Benno Bokk Yakar oɗo saaha suuti toon konnguɗi kewɗi noon wiide yiyete kala ko ganduɗa woni programme projet ji puɗɗaɗi so tawi o jottima ko jokkude kono wona ustude ko ɓeydide mana kono wona ustude ɗeɗon gueɗe oɗon mobilisation noon hewɓe darima nanggui hen ɗum noon ha joni tan gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ko hen kadi gareten woni banggue oɗo boutique biyaɗo toon to diwan mo Kasak to Ross Béthio wiide ne wonde bitte joom suudu debbo janano ha gayni ina filma ɗum noon eɓe gueɗe mabɓe ɓaɗe mabɓe ɗe ganduɗa welani haalde eɓe filma ɗeɗon gueɗe ɓe mbaɗanno ha ɗum ɗon ɓocciti naate juuɗe ko ganduɗa woni sukaɓe walla tan mbiyen e lycée gonɗo tono sukaɓe fo keeɓi hen ha yimɓe fo keeɓi hen saaha foof ko haalde tan goto fo noon jeeyi hakkille muɗum kono kadi jeeyi téléphone muɗum so tawi goto fo ne wawi hoolade téléphone mo jogui o ha wawa wadde hen wone gueɗe hande ene hawni seeɗa saabu téléphone piratage foof nanɗo hande ko ganduɗa neɗɗo wawa ɗum famde e nder téléphone saabu hande aɗa jogo téléphone mail ma tan guddita ɗum e téléphone goɗɗo kala ko wonno donné ji ma natate téléphone oɗon a ƴeewat so tawi mail goto joguiɗa sa joguima téléphone goɗɗo sohlani hande ƴettidde numéro aji gonɗi ɗo aɗa waɗa ɗum transféré eko way noon kala ko wonno e nder mail o woni banggue Google photo eko way noon banggue Snapchat fof ko wonno hen ko ganduɗa ko compte ji ma sa udditi ɗum banggue goɗɗa sohlata saabu ko cohlunoɗa ko fof artat natta hen wadde noon ɗeɗon gueɗe yo woppite hakkille no fewi goto fof ko watta e téléphone muɗum yo won ko rentoto no fewi saabu andetake holi juuɗe wattinto walla hande jogoɗa téléphone ne maña hono téléphone sisiɓe walla téléphone joɓi ne maña hoore mum ha ƴetta donné ji ma personnel waɗa ɗum envoyé goɗɗo saabu saaha foof ɗum ne téléphone ne waɗa ɗum ne waɗa gueɗe ganduɗa ete ñoƴƴa salo so gayni wonay téléphone o ne nawa hoore muɗum ñoƴƴa tawa naate donné ji ma waɗa coché waɗa ɗum envoyé neɗɗo mo ganduɗa attinani ni oɗon heeɓi ɗeɗon photoje walla ɗeɗon gueɗe gonɗe e nder téléphone ma yenden to no fewi ɗum ɗo saabu ɗum ko probléme tan addata ko probléme aji tan ɓuuri hen hewde ko neɗɗo ne waɗa hen foof ko wona notade e notade noddude yo ƴewto ɗum no fewi saabu téléphone uji ne wawi fusde aduna yo Allah waɗanen jaami kisal tottude won aadi gongol so Allahu lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en e banggue caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall